Assalamu alaikum on bandiraɓe meɗen tawtodiroɓe ɗo e ndeɗo fallantere nden ginnirɗen ɗum dartol eppinal fulɓe e banda men Allah jarama on jarama en calmini gila e hoorejo ha e rewɓe hen en neldi calminali meɗen e sernaɓe sognaɓe tawtodiroɓe ɗo en ñaaguima yaafuya jinnaɓe meɗen heɗotoɓe ɓe en jetti bandiraɓe e sehilaɓe renduɓe anniya pellitirondade ko ndondi ɗo ko en mbi wonde yo Allah rosene jaam yo Allah yettin pandale deftinten hen ko lewru yurmede nduɓen ni ko ɓooyani eɗen mbindira julmo wuuri yo Allah rokku en banda men tawtorede oɗo saaha mo wuuri yo Allah suur danda ayna reena yo Allah yettin pandale yo Allah diwnu en diwnana en suura en danda e reena kala julɗo dewowo Allah jokko en ɗam yo Allah suur tagore mum no fotiri eyyi banda men ma jaafuɗon dey ko min Sow Samba Hamady haaldata e moɗon ɗo seeɗa e ko jokkodiri e mbaadi jewte meɗen ɗe mbaɗaten e tiinde dartol oɗon gandi gonɗen ko e landa sernaɓe jewte pattam lamije mbaɗama hen ha joni jewte ɗe ene jokka to bange dartol noon woodi tan koɗo fuɗɗa ha wooda ɗo ara yowe kono wiide ɗum dartol gasi weeɓani waɗi noon ko hunde fayde no feewi welde haalde nde weeɓani noon haalde ɓaade kay koto bange dartol wona darol e bawɗe Allah e ndeɗo fallantere nde pottuɗen eɗen jogii sernaɓe men ne ɗo ɓuri yaarude koto bange dartol ko ɗum tagi e mbaadi ndi jokkaten e ko mbaɗanno ɗen eɗen garti kadi hande bawɗe Allah e oɗo ñalawma alkamisa noon oɗon gandi wona ɗum gadurino ɗen kono eɗen ɗeɓi wowde ɗum hankadi e goto e sernaɓe meɗen kadi mawɗo dingiral ngal woni ceerno meɗen ceerno Abdoulaye Alassane Dia kañum waɗanno en yewtere sakkitinde ɗo nde ko fewte gurdam ceerno Souleymane Bal o arti hande e bawɗe Allah yidde jokkande en e bange dartol ko loriti e landa sernaɓe e ngol ɗo laawol noon wonko o addani en e kesum e mbaadi noon e bawɗe Allah no jiɗirɗen ɗo wirde yewtere nde ni wooda taaɓe ɗe mbaɗɗen eyyi ko ɗum tagi jogorɗo yewtanɗen hande o woni ceerno meɗen ceerno Abdoulaye Alassane Dia o wi wonde tiitonde darol ngol ko ni wayi wondiɓe e wallidiɓe ceerno Souleymane Bal wondiɓe e wallidiɓe ceerno Souleymane Bal tawa koto landa sernaɓe e ɗum ɗon noon ne tagi ɗon noon ene tagi banda men gabboɗen dow seeɗa eɗen gandi ceerno Souleymane Bal so tawi felliti rondima ko rondi ko wonɓe wondi
ɓe wondi ɓe goto e mumen fof ene jogii dartol muɗum keeringol ko ɗum tagata hade men arde e Abdoul Hammadi woni piilaɗo almami Fouta caggal nde Cheikh Souleymane Baal yaniri Fuutankoɓe e hare hakkude muɗum e safalɓe ɗo jeereyel Tumbere ɗo ko ɗum tagi oɗo Abdoul Hammadi woni mo mbiyaten almami Abdoul Qadir Kane nde o fiila lefol ngol nde o suɓa koye nder fedde almuɓe e sahaa nde janngata nde hawruɓe duɗal Pirisañohuru to ceerno maɓɓe ceerno Fuutankoɓe ceerno heewɓe e alam he to gam bange meɗen ga ene wiye Haali Amar Fall mo ganduɗa eɗen gandini asli muɗum ummi ko ga ɓeeɗo sagataɓe Fuutankoɓe nde ngoni nde almuɓe nde kawri toon ngarti gam meɗen ga ne ndondi nde gonti sernaɓe e nde ɓe kawri toon nde wonkoɓe pewjuno wonkoɓe nandirno nde ɓe ngarti ga e Fuuta nde ɓe jiɗi wadde koɓe nandirno ko ɓe gardinimo kanko Cheikh Souleymane Baal mo mbaɗɗen ɗo dartol muɗum o e kamɓe ɓe dutti kadi ɓe cakkimo ɓe gonde makko ɓe mballimo ɓe mballi koye maɓɓe ɓe mballi Fuutankoɓe beele koɓe nandirno ko ene wawa siide wooda loggitare nde ɓe loggitani Fuutankoɓe e saaha nde ɓe ngari nde eɗen gandi ɗo sakkiti ɗo taw laamu deniyankoɓe heewi yana ummitoji no feewi hakkillaji owi ɓe sernaɓe ɓe ngari ɗo yolde hakkude ɗo e ɓe caforani Fuutankoɓe wone ñawanɗe ko ɗum tagi alay sago sellata ceerno meɗen ceerno Abdoulaye Dia o haalana en wondiɓe e wallidiɓe Cheikh Souleymane Baal taɓa kotlande sernaɓe o haalana en ko fewti e ɓeeɗo ɓe jogorɗen limtude wasata woɗɓe ɓe jejjitɗen kono ɓeeɗo kam goto e mumen fof o waɗana e meɗen e muɗum jubbande hawo yetto noon almami Abdoul Qadir ɓeeɗon ko ni eɗen jiɗi o jubbana en ko idi fof goo ceerno Bayla Perejo ɗiɗi ceerno Abdoul Karim Diawando woni Daf tati ceerno Abdourahmane Sall nayi Alpha Amadou Niang walla ɓe mbiya ɗum Elimane Lewa joyi Tafsir Amadou Hammadou Kouro wan jeegom Elimane Boubacar Kane jeeɗiɗi Tafsir Jabiri walla Jabira no bindi mbay jeetati Alpha Amar Saydou Yero Bousso jeenayi cakkitoroɗen noon Abdoul Hammadi walla almami Abdoul Qadir Kane tawa noon e ɓeeɗo ɓe limtuɗen en jejjitani ceerno Saydou Elimane woni oɗon gandi banda men Fuutankoɓe eɗen gandi woni bamum Cheikh Oumar Tall ɓeeɗo e waaɓe ni waaɓe no maɓɓe e takkunoɓe becce mumen e sahaji mumen e faamodirnoɓe e peeje dutti ballodiri e peeje he haa yettiɗo beele ceerno meɗen ceerno Abdoulaye Dia jubban en e ɓeeɗo ɓe kalɗen o waɗa maki tottimmaki hawo yettono en gidiɗo fiilede almami Fouta caggal nde Cheikh Souleymane Baal yani on woni
almami Abdoul Qadir Kane ɗum noon beele mbasen hebbinde haala no feewi eɗen mbiya ceerno meɗen ceerno Abdoulaye Alassane Dia kala ɗo mbawɗa wonde so tawi aɗa heeɓi mbaɗa kadi no gowɗa wadde kalana fuutankoɓe ɓe kone deeƴa e hakkillaji mbawa ɗumen nafde mbawa ɗum naftorade banda men funnague e hirnague rewo e worgo hawroɓe ɗo e dartol eppinal fulɓe e kala ɗo bandiraɓe fulɓe mbawi wonde eɗen mbiya bisimilla mumen bisimilla meɗen enen fof mbatten hakkille e ko ceerno meɗen haalanta en ɗo ko beele mbawen ɗum naftorade Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama o Sow Samba Hamady den cikki ceerno meɗen woɗɗani so tawi omo heeɗi en mbimo bisimilla makko banda men on jarama ketki moƴƴi noon yo Allah wallu en on jarama jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe terɗe dartole pinal fulɓe onon kala on calminama e kuuɓal e gardugol hono hoorejo men teddugal ceerno Abdoul Adama Sow ko hono noon kadi calminirten dendagal heeɗiyankoɓe dartole pinal fulɓe tawi wona e dental he jeeya en calmini hono ceerno meɗen ceerno Sow Samba Hamady mo kuccodirɗen ɗo mo gowɗen huccodirde en kettima gardidi ndi o waɗi ndi en beltanimomo no feewi nde tawno no Pulaar wiyata ni ko joom boru loppata boru muɗum o haalani en holko woni lowdi yewtere meɗen hannde e tengtinande en gueɗel ngel ko ngel holɗum darti yimɓe gandiran ko nanen daara kono mbawide joofanide tawno ko waɗi ko ene heewi ko heewi en kadi en tawaka ko ɗum waɗi woodat hen ko kalɗen wooda hen ko deƴƴuɗen ko wona ɗum ko kadi dartowo ene tongi darowo ɓuri tongirade nde tawno darowo kala no o wela e no welita omo wawi ɓeydude ko darata ko no yiɗiri ni o safna hay so safani o welna hay so welani dartiyanke o wawade noon nde wonno ko tongiɗo e jamiroje dartol holko woni ɗum ko yo dartir darti ɗi hono no ɗi jamiri ni wona no o welira dartirde ni o dartirta ko no gueɗe ɗe janiri ni ko noon o dartirta ko ɗum waɗi dartoɓe ɓe ɓuri tongade e daroɓe ɓe ɗum noon hono no wini woni tironde yewtere meɗen ko wondiɓe e wallidiɓe ceerno Souleymany Baal e yewtere men ɓennude en kalino hol gonnoɗo ceerno Souleymany Baal to jibinande o jibina en kaali iwdi makko heblo makko miijoji makko golwole makko ha o heeli muudo horma o yiɓi laamu satijeɓe o lomtini ɗon laamu seremɓe walla mbiyan laamu almameɓe e nder ngol ɗon musol hono no ceerno men Sow Samba Hamady wini ceerno Souleymany Baal wonano goto hay so tawi ko kanko ɓurno darjude e landa seremɓe ɓe wonɓe o wonduno e jagge tidde fof ko seremɓe
kamɓe fof ɓe jagganimo junngo ɓe mballimo e ko wonno dow mum ko ha tendi noon e haralde nde o janguidno to Pire Sagnakor. ɗum noon hono no mbiɗen ni ceerno Souleymany Baal ene joguino worɓe sasɓe susɓe sahinoɓe mo ɓe o rennuno miijoji ɓe o ɓendidinno miijo lidde laamu deniyankoɓe sompa ɗon laamu almamagal walla laamu pawingo e sariya ɓe ngoni haralde nde o janguidoyno to Pire Sagnakor ɓe jaadi toon ɓe gartidi ina jeeya e ɓen goo biyeteɗo ceerno Bayla Perejo gandiraɗo ceerno Bayla mawɗo o jeeya ko e leñol feresɓe ko cosoho caggal nde o jangi Pire o arti wuuro mabɓe ene wiye Hulde Sara Ƴella o tawti ɗon miñiko en e moniko en o jeeya ko e ɓurnoɓe sasde e haare liɓgol laamu deniyankoɓe ko kanko sosi wuuro Hawre caggal nde o faami miñiko en ɓe e moniko en ɓe keɓaki yaadude makko e haare nde o haɓante nde o mahi ɗon tata nden ɓiɓɓe bammakko en ɓe tini ɗum ɓe jeehi Horko Ƴere haalanoyde Satigi ɗon tan Satigi Sule Ndiaye neli nelaɓe mum yo jaa mbiyamo yo artu so tawi o jaɓani ɓe taƴa dande makko ɓe gartira hoyrani tan Satigi o yani e rafi cellal Sule Boubou wi ina heɓɓiro haare nde ndeno ari Hawre kanko e yimɓe makko o tawi konu ceerno Bayla Perejo ngu ine ko tingu no feewi konu ceerno Bayla riwtiɓe sariɓe ɓe payi jeeri ɓe payi waalo nde wonno noon Sule Boubou ko kurinoɗo e jamma Gundabbi ma taƴ hoore Bayla artira o hersi artude Horko Ƴere koye on fatara Satigi Sule Ndiaye sanki e rafi cellal kono on woɓɓe mbi ko fetel makko janfimo ɗo fellanno dobal kure ɗe petti janti e makko o sanki e cangol juulol tawi omo woni e lana ko ɗon konu ceerno Bayla Peroje naati e Horko Ƴere ɓe duppi wuro ngo pusgu Horko Ƴere addani yimɓe hewɓe dogde faade Hawre teniyankoɓe Horko Ƴere peri kamɓe yimɓe mumen faade Sange e Waali sengo bange ñamo maayo Sénégal bange Mauritanie o ngam faddade nganguji mabɓe kamɓe wondiɓe mabɓe safalɓe ceerno Bayla eggi fayi boruji Sara Barkewi tolde Waali Bey o fawi jimande makko e on diwan fof gila Jowol ha Hayre Silamaka Sara Battel kala tufde o sosi ɗon wuro o joƴƴini ceerno e gure seɓɓe ɗe fof ngam riwtude janguji e ruggoji ɗiɗi ceerno Abdoul Karimu Daf to Seno Palel ceerno Abdoul Karimu Daf ko jawando ko sehil almami Abdoul kadi ko kamɓe jangguiɗi ene wiye ko on jangguinimo gandal lasrari won wiɓe ko kanko jogorno wonde almami Gadano Fouta Toro kono ko kanko sali professeur Oumar Kane wi e on saha hinde toroɓe nde walla landa seremɓe ene udditino no feewi haa ko ɗum saabi so tawi jawando toɗɗanoma almami on ɗon saha hay goto yiyatano hen baasi ko caggal nde o sali wonde almami ko nden hohoɓe seneme ɓe
totti almami Abdoul Gadir Kane ene wiye ko adi almami Abdoul ene jaɓa fiilede lefol ngol o wino yo Abdoul Karimu Daf natan mo halwa ƴewanamo so tawi o jaɓat walla o saloto caggal nde ceerno Abdoul Karimu Daf naati halwa balɗe 15 ko nden Abdoul Karimu wimo jaɓ laamu ngu ko Allah tottuma suɓiɓe maɓe jamfoyoma e mbarma ɓe donto bakkaruji ma fof naata aljanna ko ɗum saabi duuɓi 30 ɗi almami Abdoul laamiɗi fof Abdoul Karimu jamanɗo ko kam wonno disno dirteɗo makko gadano premier conseiller nde almami Abdoul warande o wuri ko balɗe 15 caggal ɗum tarabo o ko ceerno Abdourahmani Sall ɓurɗo andirede Daramani tenanta jangoɓe to Janjoyi en kalino ko addannomo nden waccore eɗen defta hen sabu la répétition est pédagogique nde o jangata nde hakkille o wonano belɗo no feewi o watti subaka fof mo Allah addi o tenano e almuɓe ɓe ko jaynori gam jangude o ɓaɗo goto e mabɓe jangguinamo ha o dañi hen gandal payidingal ene wondi kadi e duwawu ceerno janguinnoɗomo Pire Sagna Koro on ceerno winomo a jangani ɗo ko heewi kono mi rokkima duwawu so Allah jaaɓi ko duwiɗa foof Allah jaboto ko ɗum saabi nde o ruttima Fouta ceerno Abdourahim Sall wonti ko galo mawɗo o wonti cafrowo cafrirowo ñagudeji Allah ene wiye emo jeeya e seremɓe gollinoɓe gam laamu deniyankoɓe ene yana o darima kadi darde mantinde e jantugol seɓɓe e landa seremɓe gam libgol laamu deniyankoɓe sinno tawi wonano ballal seɓe ɓe en kalni ɗum ñanden fandare ceerno Souleymane Baal yettotonoka gaga gandal makko lasrari omo moccanno tooke baroɗe walla jahe hani o rontini ɗum kala ko iwi e makko jeyaɓo o ko Alpha Amadou Nia walla mbiyanmo Elimane Lewa to Soringo woni koye diwan Damga o jeeya ko e ɓurɓe jangude e yonta makko ko mbawka makko ɓuran e fiɓu addannomo fiilede Alpha ko jaggal mawgal e landa serembe omo jeeyano e goomu jagorde almami Abdoul lasili makko ko Poolel Diawɓe o fer o fayi Soringo o susi ɗon juma caggal ɗum o faati gijilon o tawtoyi seɓɓe koliyaɓe ko ɗon o rutti e joomi ko jeeyaɓo o ko Tafsirou Amadou Ammar wan to Kanel galle mabɓe e galle wonwonɓe mbumba ɓe ko goto o wi koye biyeteɗo Weynde Dieng to Walalde o fer o fayi Kanel o hoddi e jawanɓe iwnoɓe Dumga Thiile nde o ari Kanel omo ardi e lawankoɓe hewɓe ɓe cusi ɗon legal ɓe inniri ɗum law eki noon wanwanɓe Kanel ɓe gummi ko mbumba law Tafsirou Amadou Ammar ko sagata cembolinɗo wonno Sariki Soule Ndiaye hokkinomo ɓiyum debbo ene wiye Aissata Soule Ndiaye o rokkimo kadi kolaɗe to Wodobere nokku ne wiye Cempeng nokku goɗɗo ne wiye Cali Bow Ganno Soringo e kolongal feetere sara wendu Kanel kanko fof e resde e galle Satigi
ɗum haɗanimo liggodirde e landa seremɓe ngam libde laamu deniyankoɓe ko gorko cuusɗo joom konngol harbiyanke tafsir amadou woni bamum ceerno bayla tanum alpha oumar ceerno bayla fuutanke gadinoɗo yadude e konu Seydou Oumar tafsir amadou jangidi e almami Abdoul Topir o sanki ko nokku no wiye Jarangel e diwan Irlaɓe minni ko en non Ibra Hammad Dew Hammad Mamadou Hammad Kouro Hammad keddi Mbumba e ko ina tolno e almameɓe jeegomo kadi jalti ko e galle mabɓe jeego ɓiijo o ko Eliman Boubacar Kane to Dimas Eliman Boubacar Kane iwi ko e hamme julɗo kan to bange bam makko Saydou ɓi huntu ɓi Racine ɓi hamme julɗo yummakko wiyete ko Coumba Houleye Jiggo jeeya ko e jiggoɓe Mboyo o jibinago hedde 1921 o sanki ko ñande 12 lewru mars 1951 o wuri duuɓi 100 o wumi omo yara e duuɓi 82 hirande 1983 hirande wolde Jalawali ko nokku wiyete noon woni ko e natirde Dagana wolde Jalawali wanno ko hirande 1982 nden hirande omo yara e duuɓi 121 ko e nden wolde yi ko Karras Eliman Boubacar sanki Eliman Boubacar kan ko jambaro wonno ko gando ƴoƴƴo pinɗo o wonno o tawtorama ko heewi e peeje dondiɗe mana pewjotenoɗo e saaha makko omo jeeya e goomu seremɓe liɓɓe laamu deniyankoɓe ko kanko hirjini tooro no didorino yo yantu e haare seremɓe nde on saaha o honno ko Dimat rewo Sara Gani ko caggal ɗum o takki ngam jooɗoyade Agnam Dowguel e Guédé ko ɗon yummakko sanki koto duɗal pire o andodiri e Abdoul Qadir Kane kamɓe ɗiɗo fof koɓe iwdi hamme julɗo kan to bange duuɓi kadi ene wawi ni tawa koɓe giƴiraɓe almami Abdoul ine disnotonomo e gueɗe kewɗe ha maayi Seydou Oumar Foutiyou kadi ko hono noon o heɓino wiide Seydou Oumar sinno tawi no wonano komi nayejo kadi komi gumɗo momi yadanno e ma jihadi o rokkimo duwaw Eliman Boubacar ko joom gueɗal to Allah ene wiye ko waliyu tulde Dimas e diwan mum fof ina teddinnomo no feewi ina kutortono haala makko inde makko kadi ina feeñi e duttorde bindade kewɗe jeeɗo ɓiijo o ko Tafsiru Jabiri to Jagnum Diawɓe on nokku woni ko hakkunde Dimas e Thiangay o jeeya ko e leñol fulɓe Diawɓe Koɓɓillo e diwan Bosoya o jangi Pire caggal ɗum o arti e wuro makko Koɓɓillo ko gando ko galo jawdi darindi ko joom diine ko ɗum waɗi o ronki wurdude e koreji makko fulɓe sabu salade wonɗi naadaji ɗi jaadani e sariya ko ɗum waɗi o eggi Koɓɓillo o fayi waalo nokku ene wiye Baran Sara Lac de Guiers on saha laamino waalo ko Barak Yamar Mbocci almami Birane woɓɓe ne mbiyamo almami Mamadou Birane winomo yo artu Fuuta sabu teskade e gandal makko e nunɗal makko almami wimo yo suɓo nokku mo o yiɗi wonde o suɓi Jagnum e diwan Dimas sabu on nokki ɓuri ɓallade waalo Barak o yiɗano woɗɗade almuɓe makko e kala saha almami ene disnotonomo e gueɗe jowiriɗe e sariya walla ɗowgol laamu hay Seydou Oumar e disninomomo tumande fellore jihadi muɗum o darima darde mantinde e liɓgol laamu deniyankoɓe
caggal to almameɓe kefti laamu nde o ummi waalo ngam ñiɓde jañum ko ɗon sanki o wirna jeetaɗijo o ko Alpha Amar Seydira Bousso Ba o ummi ko e Ugba Ibn Nafi e leñol Ɓuraysi en o jeeya ko Rindiaw kankone o jangi Pire o yontida ko e ceerno Souleymani Bal e Abdoul Kadiri Kane caggal nde o arti Pire o jooɗi hoore fonde won wiɓe koɗo galle makko hoore fonde ɗo batu gadanu seeɗenɓe ngam fewjude liɓgol laamu deniyankoɓe ko ɗon batu ngu jooɗino woɓɓe ɓe mbi batu ngu wanno ko less jammule baalaje walla hawre kono ko ɓuri yaaje ko wi batu ngu jooɗino ko nokku makko ɗo galle makko ɗo hoore fonde o sorima gure kewɗe e Fuuta tawi alda e suuɗare ngam noddude Fuutankoɓe nde tawtata dillere seeɗenɓe nde omo jeeya e suɓiɓe Abdoul Hammadi Alhaji to Koɓɓillo yo won almami Fuuta o meeɗa wonde almami o meeɗani wonde jagorgal kono batuji fof mbaɗetano koɗo galle makko ɗo ko kanko mahi juma gadano hoore fonde ko ɗon o sanki ko ɗon kadi o wirna noon sen jaɓani jeenaɓijo o jogorɗo wonoyde almami gadano Fuuta Tooro on woni Abdoul Hammadi gandiraɗo almami Abdoul Kadiri Kane Abdoul Kadiri gandiraɗo Abdoul Hammadi jeeya koye ɓurɓe darjude e hohoɓe Sénégal e teminande 18 o yontida koye Cheikh Ahmad Tidiane Chérif cosnoɗo o lawol Tijaniya o yontidanoma e Ousmane Danfodio ina hen mbiya Ousmane Fodé Deme almami sori mawɗo to Fouta Dialon almami Sega mo Ɓundu e dammel Amari Ngone Ndella to Kajoor o jeeya ko e iwdi Hamme Julɗo Kane o jeeya ko e galle Seeremɓe tani ko Alaji Lamine Mat jeeya ko e toroɓɓe yaaɓe hajju to Makka Abdoul Hammadi jibina ko hedde hirande 1926 e wuro ene wiye Njama Njama woni koye e nokku ne wiye Papa Verma e diwan Sine Saloum leydi Sénégal toon bamma ko ferno ina yaade e fulɓe humaynaɓe ngam salade laamu deniyankoɓe heblo makko kanko Abdoul Hammadi o adi jangude ko Njama e juuɗe bammakko gila omo yara e duuɓi 7 caggal ɗum o jangi e tafsiru Mayoro o takki kala daawe ɗe almudo fuutanke ina rewa ko ɓuri heewde e jangde makko o waɗi ɗum ko e nokkuji sereraɓe e jolfuɓe kono janginimo ko seremɓe Haalpulaar en jooɗi noon toon ina wiye Abdoul Hammadi ina welno hakkille sabu o reeni Qur'an tawi omo yara e duuɓi 12 hedde hirande 1958 caggal ɗum o jangi celluka ɗum woni nahwu e ɗemgal arab e coñce ɗum woni adab e ɗemgal arab omo jeeno e haralde kadi jangoynode Pire Sañokor o jangi toon sariya e firo luggirgo Al-Qur'an al-Karim caggal nde o jofni jangde makko to Pire o yaɓani Fuuta kanko e sehilaɓe makko ko nden ɓe cosi landa Seremɓe walla dillere Seremɓe mouvement maraboutique o adi joɗade ko Jamweli ko nokku Samba Guela Jeegi moloyino
woni ko 15 kilométre bange hirnangue rewo Bakel e nder diwan Ɓundu. O jangini toon duuɓi 5 walla 7 ina hen mbiya. Caggal ɗum o fayi appe ko kiloji 10 worgo hirnangue Dembam Kani. O dañi ɗon almuɓe hewɓe ummiɓe e dendagal jogli Fuuta Tooro, Ɓundu, Gajaga ha Faso. Hayni seremɓe ene garanno toon ngam yilade gandal walla yillademo. O dañi martaba mawɗo ɗo appe ɗo ceerno Souleymane Baal tawinomo ɗon ko ɗon ceerno Souleymane Baal teski neɗɗagal makko, daraja makko e gandal makko. Ene wiye nde seremɓe ɓe potiri to hoore fonde walla jawguel baalaji ko ceerno Souleymane Baal wasinoɓe yoɓe cuɓo Abdoul Hammadi ɓe piila ɗum almamagal. Piirungal makko seremɓe Fuuta ɓe fof kawri yo Abdoul Hammadi toɗɗe almami sabu gandal makko, nunɗal makko e yankinade makko e tuubnade noon e wasiyaji ɗi ceerno Souleymane Baal haalno ɗi sikke yewtere Diawmar haalino ɗum. ceerno Souleymane Baal wino kala toɗɗeteɗo almami hoto toɗɗire sababude lasli mum yo toɗɗire sababude nunɗal mum e gandal mum. Nde o toɗɗa nde o heɓino gantinde sabu kulhuli ɗi o jogino e wasde artirde peewal caggal duuɓi limtinɗi pankare. Yimɓe ɓe mahima hankadi e belanteje omo faami artirde ɗumen e peewal wona hunde wemde. Alpha Amaro Seydi Yero Bousso nela e makko tawimo appe ngam wawnudemo yo jaɓ ko e dow wawnere o jaɓi joɗade e jappere e fawade e ɗiɗo sarɗiyeji 10 garoji. ɗum noon Abdoul Hammadi jaɓi wonde almami e dow wawnere e fawade e ɗiɗo sarɗiyeji 10 sarɗi garano horo Fuutankoɓe jaɓ ha bada safalɓe naata e Fuuta so wona taw ko yiɗɓe sodde gawri hay ɗum taw koye yamirore almami. Gaga ɓen hor hay goto goɗɗo naata e Fuuta ngam jinde ɗum. Sarɗi ɗimmo o ko hormade e rende keeri Fuuta jorol ha hayre ngal tagam. ɗum ko bange ñaamo maayo ngo Linguére ha Dagana ha Jammule Jaala Wali. Sarɗi tataɓijo o leppi gadani ɗi hono Ceerno, Arɗo, Joom, Jagaraf, Bummuyi, Farba, El Fekki, Eliman e ko nandi hen ina keddo e dow sarɗi tawi jomumen ene tuuba naata e l'islam kormo sari Allah kala mo jaɓani yalta leydi ndi taw nawarta haydara e jawdi muɗum. Sarɗi nayaɓo ñawoje fof hankadi pawi koye deftere Allah nde e hadis walla sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. Sarɗi joyaɓo yimɓe fof poti e yeeso ñawore. Sarɗi jeegoɓijo o kala mo sariya ñaawi e dow muɗum hunde sabu luldade ɗum laawol so welama ene wawi yaltude Fuuta so yiɗi kono jawdi mum terete. Sarɗi jeeɗiɗijo o kala nde almami ummini kono ngam fiyande jihaadi neɗɗo kala ene foti yantude hen. Sarɗi jeetaɓijo wuro fof ene foti suɓade almami ɗo ko julnowo o e ñawowo qaadi goto hen fof jogo cukko muɗum joom wuro suɓoto ɗum ko almami. Sarɗi jeenaɓijo o so ɓe cuɓama almami o e qaadi o ko kañumen joɗanto almami lamɗo o e wuuro he. Sarɗi sappo ɓijo o kala asakeje guittaɗe e gaweje walla e jawdi daridi fayi ko e miskineɓe fotani yaltude Fuuta. Ko ɗiɗo sarɗiyeji sappo lelna nde almami Abdoul Kadir Kane jaɓi firede
lefol ngol eɗen teski ɗiɗo sarɗiyeji fof ko ɓuri hen hewde tugani koye diina l'islam ko tugani koye sari Allah o dental furankoɓe jaɓi ɗeɗo kuule sappo kono ina e yimɓe saabu jokkodiral mumen e deniyankoɓe walla salade woppude aadaji e bidal cuɓi yaltude Fuuta goppi jawɗele mumen e leyɗele mumen ɗen jawɗele e leyɗele dokka almameɓe jamaji e kaadiji toroɓe hewɓe ko noon keɓiri leyɗele walo almami Abdoul ko gorko lumbinoɗo e pinal arab e diina l'islam omo andira nunɗal e yankinade gurdam makko fof o waɗi ɗum koye yilade gonga haɓade pankare ko ɗum saabi o sosi ñawirde o toɗɗi 40 yimɓe anduɓe fiqu so ñawore are makko o rendinto 40 ɓe fof e ñawra sariya pawiɗo e lawol almami Malik ko wona ɗum o haɓima jeegu jiyaɓe ngu tubakoɓe Ndar mbaɗanno e dande maayo Sénégal ɗum feeñi e bindande tubakoɓe ɓe o yontitano e on saaha ko wayno Banon Roger l'amiral Dinan Golbery e ko nandi hen e nder jimande makko duuɓi 30 ɗi o laami Fuuta o darni 33 juma e nder reedu Fuuta hakkude Horko Ƴere Dagana o ardini ɗi kadi yimɓe makko e tuganade e deftere jubbande e tarikh Fuuta Tooro mo Ndiaye Saydou Amadou kelle 58 e 59 ɗin jumaji goni ɗiɗo ɗi jogorɗen limtude dental furankoɓe jaɓi ɗeɗo kuule sappo kono ina e yimɓe saabu jokkodiral mumen e deniyankoɓe walla salade woppude aadaji e bidal cuɓi yaltude Fuuta goppi jawɗele mumen e leyɗele mumen ɗen jawɗele e leyɗele dokka almameɓe jamaji e kaadiji toroɓe hewɓe ko noon keɓiri leyɗele walo almami Abdoul ko gorko lumbinoɗo e pinal arab e diina l'islam omo andira nunɗal e yankinade gurdam makko fof o waɗi ɗum koye yilade gonga haɓade pankare ko ɗum saabi o sosi ñawirde o toɗɗi 40 yimɓe anduɓe fiqu so ñawore are makko o rendinto 40 ɓe fof e ñawra sariya pawiɗo e lawol almami Malik ko wona ɗum o haɓima jeegu jiyaɓe ngu tubakoɓe Ndar mbaɗanno e dande maayo Sénégal ɗum feeñi e bindande tubakoɓe ɓe o yontitano e on saaha ko wayno Banon Roger l'amiral Dinan Golbery e ko nandi hen e nder jimande makko duuɓi 30 ɗi o laami Fuuta o darni 33 juma e nder reedu Fuuta hakkude Horko Ƴere Dagana o ardini ɗi kadi yimɓe makko e tuganade e deftere jubbande e tarikh Fuuta Tooro mo Ndiaye Saydou Amadou kelle 58 e 59 ɗin jumaji goni ɗiɗo ɗi jogorɗen limtude juma gadano o ko Horko Ƴere ardino ɗum ko Elimane Lewa juma ɗimmo o ko Hamadi Hunare ardino ɗum ko Ceerno Dembe juma tataɓijo o ko Seeno Palel ardino ɗum ko Abdoul Karimou Diawando juma nayaɓijo o ko Kanel ardino ɗum ko Ceerno Celol juma joyeɓijo o ko Ogo ardino ɗum ko Ceerno Funeɓe jeegoɓijo o ko Boyinnaji ardino ɗum ko Alpha Samba Diwilo jeeɗaɓijo o ko Nabbaji Siwol ardino ɗum ko Ceerno Amadou Falel jeetaɓijo o ko Wudduru ardino ɗum ko Ceerno Ndiayɓe ina hen ko Inde ina hen kadi ko Leppi jeenaɓijo o ko Ngijilon ardino ɗum ko Ceerno Tillere sappo ɓijo o ko Ndulmaji Funeɓe ardino ɗum ko Ceerno Funeɓe sappo e goo ɓijo o ko Dumga Wuro Ceerno ardino ɗum ko Ceerno Dembe sappo e ɗiɗi ko Ɓokki Jawe ardino ɗum ko Elimane Nega sappo e tataɓijo o ko Koɓɓillo ardino ɗum ko Ceerno Abdoul Nega sappo e nayi ɓijo o ko Cilañ ardino ɗum ko Ceerno Molle Jeeri sappo e joyi ɓijo o ko Kayhayɗi ardino ɗum ko Ceerno Molle Waalo
sappo e jeegoɓijo o ko Agnam Siwol ardino ɗum ko ceerno Siwol sappo e jeeɗiɗijo o ko Hoore Fonde ardino ɗum ko Alpha Amar Sidi Yaro Bousso sappo e jeeɗiɗijo o ko Ndiofane Beeli Cinde ardino ɗum ko Elimane Hammadi Boukari sappo e jeenaɓijo o ko Diaba ardino ɗum ko Tafsir Ɓoggel nogas Mbolo Birane ardino ɗum ko Mbolo Ali nogas e goo ko Juma Galoyo ardino ɗum ko Elimane Galoyo nogas e ɗiɗiɓijo o ko Pete ardino ɗum ko Elimane Samba Aw nogas e tataɓijo o ko Gollere ardino ɗum ko Ceerno Busoɓe nogas e nayaɓijo o ko Hayre Law ardino ɗum ko Ceerno Baroɓe nogas e joyeɓijo o ko Boode ardino ɗum ko Ceerno Haso nogas e jeegoɓijo o ko Doɗel ardino ɗum ko Ceerno Suho nogas e jeeɗiɗijo o ko Halwar ardino ɗum ko Elimane Jama nogas e jeetaɓijo o ko Guédé ardino ɗum ko El Fekki nogas e jeenaɓijo o ko Ñanga ardino ɗum ko Elimane Ñanga nogas e tataɓijo o ko Jalmat ardino ɗum ko Elimane Dimas capantati e goo ko Fanay ardino ɗum ko Elimane Fanay capantati e ɗiɗi ko Bokkol ardino ɗum ko Ceerno Bokkol Juma Bato capantati tati o ko Dagana ardino ɗum ko Ceerno Dagana ɗiɗo jumaji capantati e tati e maha ko e yonta makko kanko Almami Abdoul Hammadi ɗum noon yewtere nde gasani ɗum ɗo ko rogere adande sabu so tawi en jokki juutat saha garo so tawi jeyɗo o ñaawi men jokku yewtere nde men kal holno Almami Abdoul lelniri laamu almameɓe gila e sarɗiyeji ɗowgol laamu réforme administrative hol mbayliguji ɗi o addi e ɗowgol laamu Fuuta Tooro hol jotodiral ngal o jotodirno kadi e leyɗele catinoɗe Fuuta Tooro ɗe hol golwole ɗe o haɓa hani fittano makko heddi hen ɗum noon yewtere arore nde so Allah jaaɓi inchallah ko ɗum ɗo woni ko jogorɗen yewtode tawno gurdam Almami Abdoul heƴata e yewtere wotere ɗum noon on calminama noon kala e kuuɓal on juurama on beltanama en jetti kadi on lawol gongol hono musidɗo meɗen Sow Samba Hammadi e gardidi payodinde ndi o waɗi ndi joom bour loppata bouru muɗum omo wawno ni wadde yewtere nde mataw ko enen Allah haaji yo wat kono noon omo wawno wadde yewtere nde e koblugol ndeɗo yewtere en kutorima ƴogirɗe kewɗe ha tengti noon e ngal ɗo ƴogirgal ngal kewɗen hutorade hono professeur Oumar Kane la première hégémonie Peul jimandi Fuuta fulɓe gadandi Fuuta Tooro tuggi kolitengel ha Almami Abdoul nde deftere muula ko muulirde ne wiye Kartala presse université de Dakar e hirande ujunnaji 2.4 en jurnima deftere Ndiaye Saydou Amadou Diouf bande e tarikh Fuuta Tooro imprimerie nouvelle Nouakchott deftere nde muula ko lewru juillet hirande 1999 en jurnima kadi deftere Cheikh Moussa Camara Florilège au jardin de l'histoire des Noirs Zourul Bassatine l'aristocratie Peul et la révolution des clercs musulmans deftere nde winda ko hirande 1990 nde fira e ɗemgal farayse ko édition CNRS Paris hirande 1990 en jurnima kadi walla en keɗima yewtere amme Amadou Ly ko jayndiyanke 2STV gurdam Almami Abdoul Hammadi e dingiral boowal ganni e rendo pinal e neesu en kettimanoɗen nden ɗon yewtere e ɗum ɗo fof walliti en e keblugol yewtere nde nde tawno hono no mawɗumen ceerno Samba Hammadi wini dartol wona hunde wemde no feewi a dartat hen tan ko Allah andinma ko
ko heddi ko ndeƴƴa goppira woɗɓe nde tawno witto dartol gasara ɗum noon mi salmini on onon kala e kuuɓal mi juurima on mi weltanima on ala assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu